Bojji Aminata e Abdullahi, kodda annabaaɓe, kono kadi kodda ɓurnaaɗo winndere. En njetti jinnaaɓe saabi peeñgol, kono kadi en njetti seernaaɓe anndin men diine men. En njetti Geno saginki mbaɗo sago mum e on mo sagoji fof ngoni e sago mum. Saginki mbaɗo sago mum e dow tago mum, sagoji tagore fof ngoni e sago mum. Saginki mo saɗaaka saɗɗaaka alaa ko saɗi ɗum, so tagore waɗi sago mum ko e muyaani saginki Geno tagɗo ɗum. Saginki timmo tagɗo tago tagi tago tagi aade rokki ɗum hakkille e ɗemngal komaali tago. Tagi tago halfini tago, tagi tago e nder tago. Tagi tago tagani tago tago, tagi tago dagnani tago tago. Tagooji mum ɓuri e tagooje, yamiroore saginki tagɗo tago. En njetti joom hattan joom wattan, mo arwande mum alaa fuɗɗoode, wattande aduna alaa gasirde. En njetti mo denndaangal jettoore. En njetti Allah mo alaa ko alaa, ko alaa alaa, alaa to alaa, to alaa alaa, ko alaa ko alaa. Joomam ko aan timmi timmi fof ko aan jiimi. Alaa ko waɗi wirni mum, te alaa ko famɗi suuɗi mum. En njetti Geno e denndaangal jettoore. En calmini rewɓe fulɓe, haynooɓe sirɓe, yarooɓe ɓireɗam, tufooɓe kaaɗam, wojotooɓe keccam, morotooɓe firmi, surotooɓe doɓɓe e ŋeñemaaji. Ɓe korwe kaalis jewtundo e nder pasteeɓe suumee, fedde posooɗe e buuɗi. Hoɓooɓe makka, sokkooɓe suuna, rondiiɓe cewndo, rottooɓe feela, waawɓe yiɗde annduɓe fodde, ñaagotooɓe iwto tuŋanteeɓe ƴaro, kumane dennaaji mbaɗane jooyoori. Mbayli kulle e ñaaño, tirili jurumɓe aynaaɓe, sirmi e suuna ina uura, ɓe jigay ina kuuna. En calmini tamamu pulaagu ngu kala. Mbeɗa waɗan mon yimre men wiyeteeɗe Ngalu e teddungal Hamme Amali, gorko mo Mboye Waha e Waha. Jabbal Pulaar wi ngalu, ɗum ko malu. Ko nde yewtere itti ɓolu, haɗi yewende pulaagu. Ngalu, nde yewtere so doga yiɗa yonde ɓennu, kala yewtere ɓennu sago makko yo fawtu. Nde tawno Hamme kebloowo ganndo joom faamu, sawto belɗo njuum, sawto mum ko abbere aawdi, yewtere mum waɗi lowru. Ngalu, ko nde yewtere ɓamtaare ndema e ngaynaaka e cippal pulaagu, darni pinal e jaagorɗe laamu, gooto fof heɓi faamu. Hamme Ly, falnirma ma e pulaagu, wiyama fulɓe ma e ngootaaku, ɓe ngoppa ceeɗo e ceeraaku, ɓe cakka ɗum hono binnaaku. Pinal pulaagu ko ndimaagu njuɓɓudi neɗɗaagu yo fulɓe nangu. Hamme Ly, duncanam jaagorɗo jooɗaniiɗo pulaagu to laamu, wiyama ngaccu haala mballa pulaagu. Hamme Ly, wasino jibinande jeeri mo woni teeru, funi ñiiƴe mon ko laru, mbatti madi ngadde mburu mbiye keɗota ko njaru. Hettotooɓe misik, ñaatotooɓe simis, ca elat baki nefat, so jippulo tan njalat, ɓiɓɓe fulɓe resiɓe pulaagu. Ñaaƴirɓe njolfaaku, nannguɓe ndimaaku, ngosti macungaaku, ɓiɓɓe fulɓe resiɓe pulaagu. Ñaaƴirɓe tuubakaaku, mbaasi ndimaaku, ceere e neɗɗaaku, e dañata ko ɓuri pulaagu. Heddaade ko Allah wannoo ko, ko limanaaku pulaagu, fii bawɗi ndimaaku, yo jol tabital pulaagu. Wiiɓe daraniiɓe ngootaaku, teppuñooɗe enɗam pulaagu. Mbatti haɓde bone ngardiigu, ɓeydi cere e ceeraaku, ko ɓamtaare pulaagu walla ko njulaagu e laamu. Beewe e ndiwnan hay fof nde ɓeyden pulaagu tan ko wonde moyi pulaagu. Kala pelle tabitanooɗe ɓamtaare pulaagu, wontere ko reedu leli, ɓeyde ɗum dabal saga yamde ceeɗu a. Saga ko iwaano jakkude tan mbaɗi waɗi pulaagu deƴƴaani waɗi woyi pulaagu. Hamme Ly, haalanam janngo pulaagu. Juutat kono weetat, kaalam ko tasat, huunde kala hoto ɗo jeynoo, wonta ɗo wonnoo, wonta ko wonnoo, waata ɗo waano pulaagu laamu. A naamndiiɗo sunum ene aamno, ene aamno. Geno gittuɗo ko wonnoo ɗo wonnoo, iwɗo wonnoo, natti waade no waano. Waadi ko woodi ko woni ɗum woodi woni, kanko ittat ko woni ko ɗo woni ɗo. Nawtu ko wittuno ɗo wittuno, artino ko wittuno ɗo wittuno, wonta ɗo wonnoo, wonta ko wonnoo, waata no waano pulaagu laamu. Ko Allah tan heddoro e wonde ɗo wonnoo, e wonde ko wonnoo, e waade no waano, ko Allah tan woodi, woodi, woni, woni ko woni. Joni ko joga, woni ko wooda, mo joni jogo, mo duñi jooɗo. Gitto ala batto, batto ala gitto, e ñaagi mo faabaare, yo watte pulaar jappe, jappere, haa wona laamu kisngo ala e firtaare. Yimre Abou Mamadou Ba, Jabbal Pulaar, e sawto Mariama Soudam Legal Sifaw, Dol Gaynaako e Balla Jiba, on njaaraama e kuuɓal.